Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fop. Onon wonɓe suivude Fodé Ya Image, hiɗon weltana. Kono noon, miɗo mari kadi seeɗa ko mbiytana en kadi jama. Hino woodi faalaaɓe ko goonga ñiiɓo ka leydi men ka. Kono ɓe alaa gollude ɗen golle ko ñiiɓinta goonga ka leydi men. Hino woodi faalaaɓe yo Alajji Sellu laamo. Kono ɓe alaa ɗen gollude ɗen golle ko lamminta Alajji Sellu. Guinée fop hannde no faalaa ko golla. Mo kala faalaaka dogugol ko muɗum. Ɗum noon no laaɓani en pos. Si a yiwi ko ma no Lagine wayiri ni, marɗo mbuuɗi Lagine kala en hannde Lagine ko weli ko. Ko ɓe alaa ɓen innatanini Lagine no metti Lagine, ko ɗum anno. Jooni noon, enen faalaaɓe ɓen yo Alajji Sellu laamu. Ko en habboro ɓe mbuuɗi, innen yo ɓe yoɓu en, sinaa ɗum en gollantaa ɓe, ma en gollantaa parti o. Haray réponse facile non. Si tawi an hiɗa habbori Alajji Sellu mbuuɗi, yewtu. Eɗen anndi parti UFDG, wonaa hannde kadi parti samakalaajo hannde kadi. Fof no faalaa wonde militant jo UFDG. Jooni noon, kono min mari ko mi yewta. Eɗon anndi chaque assemblée générale, jama on aray ko parti haa heewa nooto, heewa haa hibba. Haa hannde assemblée, gila mi maandi, haa hannde mi yiyaade assemblée générale no waɗee ɗo, jama ronka arde. Tawata gooto alaa ka joneede 1 franc. Gooto alaa ka okkeede hay 1 franc. Jama on aray woni fii teddungal. Ko tawata kadi ɓe woni ɓen kadi tawde ka parti ton kadi, ko yimɓe kelluɓe. Docteur Fodé Oussé no ton, Cellou Baldé no ton, honorable Mamadou Alpha Bari en no ton. Jama on vice-président, rewɓe e worɓe fop heeway ara nooto. Na wona ɓe yoɓeede mbuuɗi. Jooni noon, ɓe suti ɓe granɓe ɗo fop. Fop no ɓe, pourtant mo kala no jogitii ɓeyngu mum e ɓiɓɓe mum. Monsieur Mamadou Alpha Bari, chaque assemblée on yi'ay ɓe nder ton. Hiɓe ama, ɓe fija, ɓe jala, ɓe weltina arɓe ɓen ɗum fof. Fii on waɗirte ɗum noon. Woɓɓe ara inna ɓe kadi, posana ɓe question ji kadi, layi des journalistes ɓe no lanndoo ɓe question. Inna ko fii on ɗum, onon hiɗon yiɗi amugol ka parti mon ɗo, yimɓe ɓen hino yiɗi amugol ɗo. A sikkay ko juulirde jama woni yaade. Accee lanndagol sifa ɗin question ji ka parti. Kadi mi ɓeydana on ɗo kadi huunde wootere. Faalaaɓe ɓen yo Alajji Sellu laamu. Immoɗen daroɗen fii yo Alajji Sellu laamu. Hiɗen felliti noon Alajji Sellu laamu ɗum kadi. Billahi, inchallahu, Allah no yeɗi ɓe. Ɗum no hay sa yi'i yeeso maɓɓe ngo e nder Afrique de l'Ouest, e nder Afrique on ɗo fop, alaa ɓurɗo Alajji Sellu jama. Alaa ɓurɗo ɓe teddungal. Jooni noon ɓe ari haa ɓe hewti ɗo. Wota en décourage o. Wakkiloɗen. O saa'i ɗo no Lagine ko fewndiden ɗon in. Jama fof no découragé. Mo kala ko ma to heɓa intérêt o mum. Min mo wonno yiɗi ɗo, mi lanndoraaki parti UFDG hay 1 franc. Mi gollira on fii yo parti on heɓu ko duwaa kon heɓude e juuɗe am min. Kono mi haajaaka hay goɗɗo wonata am ɗo waɗanay lam piiji, mi faalaaka. Fii hono mi nani ɗum? Ko parce que mi habboraaki Alajji Sellu mbuuɗi. Mi habboraaki Hajji Alimatu. Mi habboraaki mbuuɗi parti militant ɓe ɓen, grand ɓe ɓen. Mi habboraaki ɓe mbuuɗi. Ko si miɗe mari déjà mi waɗana ɓe. Min mi habboraaki goɗɗo ɗe mbuuɗi de. Kono noon kono mi faala ko e jama on ɓurto wakkilagol. Annda wawi Monsieur Mamadou Alpha Bari ko ɓe won ɗo. Hay sa yii grand jon annday wawi. Sa ndaari mo a weltoto ni yiɗa parti on ɓurta yiɗugol. Min geɓi mi yiɗi. Na hannde mi anndi Monsieur Mamadou Alpha Bari. Hari mi ndaareno ɓe moƴƴa e radio ji ko. Ko ɓayi mi anndi jaka no ɓe yewtirta no golle maɓɓe ɗen kadi ko non waɗiri ko aaden ɓe kelluɓe. Mi yii yedde jama on fof dogude yaha e maɓɓe. Min kadi mi dogi mi ari mi ɓatti ɓe. Jooni noon hiɗon anndi Alajji Sellu. Na hannde ɓe mi dartanagol. Fii yo goonga ñiiɓu ka leydi meɗen. Na hannde annduɗen ɗum noon. Jooni si tawi ɓe ardiiɓe en ɗo, en tawtii ɓe ɗo e hoore ko ko annduɗen ɗo fof. Ara en hulɓini. Ko mi innata militant ɓe UFDG ɓe fof, faalaaɓe ɓen ɗo yo Alajji Sellu laamu. Faalaaɓe ɓen yo Alajji Sellu laamu. Immoɗen dartoɗen o saa'i ɗo. Ko nini jama on koye ɓurde découragé. Ɗon anndi Alpha Condé arno ɓittini jama on haa hewti heetaago. Sikkuɗen on non feƴƴata, on non feƴƴi. Ɓee ɗo ɓe wallahi ɓe feƴƴe. Ko mi innata on jogitoɗe courage, détermination, wakkiloɗen Alajji Sellu ɓe laamoto. Ko ɗum mi innata en. À très bientôt kadi. Ɓe aray kadi haa ɓe hewta kadi Lagine. Sikkuɓe ɓen kadi Alajji Sellu hulu. On faamaali? E on faamaali. Ɓe arday ɗo doloke njande, billahi. Heɗoɗe tun. Monsieur Mamadou Alpha Bari, Cellou Balde, Grand Djeri fof, Monsieur Aliou Balde, Bruxelles, parti ɓe annduɓe ɓen fof waawi wakkilani ɓe parti on. Onon son découragé kare men, alaa ko men yarande ka. Ko onon won min fiinude, wakkiloɗe daro ɗon. Parti FDG assemblée, ɗi assemblée jownaɗi waɗede, harani ko CNRD on, ko mbuuɗi dongal ɗon anndi ɗo waɗete. Wono o kankan ba wure na hannde ɓe kankan. Ɗum ɗo ko mbuuɗi dongal yiyata ɓe yoɓat fiyo jama on, ara tun randa ɓe, jonna ɓe teddungal. On nun non. Gollu golle moƴƴuɗe, jama on yiɗe, Alhaji Sellu ko golle kelluɗe golle, golle jama on, ko jama on faala ko ɗo Alhaji Sellu woni waɗande jama, ko ɗo waɗi jama on fof dogude ara ɓaawo maɓɓe. Annoɗa sorti ɗon fiya e ɓaal mbuuri, ko aadenjo gooto, ko sintere ndiyam iwata e nder maayo, ɗum no tampinam ngol maayo. Faala ɗo o yo yaw, ɓe acca en. Monsieur Mamadou Alpha Bari, si mi daari ma taala welti taw. Parce que la hiide ko wonɗa kon waɗande jama on. La hiide ko wonɗa kon, si jama on ari ka parti ton, gooto gooto, haray ɗa, i wakkilani mo kala a jonnite ɗum teddungal mum ngal. Mo kala no waawi goyo jokkude, jokka haaju mum, waɗa ɗum annal. Mais haray la baaka, ta jokku haaju ma. Jama on hatongine sifa mo. Wakkiloɗe, wata on daaru hay ɓe yimɓe posana ɓe question ji gon ton. Si mi yii woɓɓe gon ton no lando lande ji gon, haray la mi wuti hakkille maɓɓe ɗen. Mais ko tawata piiji gon ton kadi ko ma yewte fiyo jama on anndu. Ndaare no parti o woni fonctionnirde. Alhaji Sellu alaa gene, parti o no fonctionde. Si mi yii ɗum wonkiyanke firin fa, kono no ɓe haalirta ɗum ko pulaar. Wonkiyanke yaaja woni welto. Ɓe innay noon, ɓe maamum ɓen, gooto gaynay kadi. E ɓe koyin ɓen, ɓe telimele ɓen, hiɓe weltana. E la même chose kadi ɓe Pitago kadi wakkiliɓe moƴƴa e ɓe laɓe. E alaa kontude nder préfecture ji ɗi. Mais wakkiloɗe moƴƴa. Sira ɗum min, goɓɓe convaincre lan ɗo e balɗe ɗon mbuuri. O mo dingira e mo wonno ande, ko siɗɗo amen tigi tigi, ko woni hakkunde maɓɓe e amen, ko cour gooto. Ɓen na jokku o, o waɗante mbuuɗi, o naɓete ga, o artirte ga. He, baabe nga no gaynal lan. La gaynani hoore am, meɗe mari neene. Meɗe mari kodiraaɓe, meɗe mari gramɓe. Mamadou Alpha Bari no ɗo, Aliou Balde no ɗo, Mamadou Modi, gramɓe ɓen, Tijja Laɓe, ɓe fof maɓɓe no ɗo. Allah dandu goɗɗum waɗde, ɓeɗo fof no anndi fii am, min kadi lan anndi fii maɓɓe. Min ko jama on mi wondata e muɗum. Hay sa ala mbuuɗi, min ko jama on mi wondata e muɗum. To habbo jamais mi yii goɗɗo go ari windal lan commentaire, ɗe balɗe. O ɓeynata Moussa Moïse. O yewti lan yewtere nde, yewtere nde commentaire ɗon. Allah waɗi mi capture commentaire makko, mi haalata fus e muɗum. Mais yo continue. Mi watte ɗo hunde wotere. Tigi Allah puissance kadi. Eɗon anndi mo wakkili, jonne men menen force. Jonne men force. Hay so on ɗumanta ko menen jonne men force. Menen ko force men faala, encouragé men, wota men découragé. Menen ko ɗum men faala. Wota gooto min convaincre fii mbuuɗi. Mbuuɗi, koko mi maayata mecca ɗon mbuuɗi. Kon mbo naɓori, kon mbo surra ɗo naɓori ɗo mbuuɗi. Sékou Touré yaadorno e palais on. Sékou Touré, Ahmed Sékou Touré, o yaadorno e palais Sékou Touré, o yaadorno e palais Mohamed cinq, o yaadorno e aéroport on, o yaadoraali mo. O yaadorno e leydi, ko kanko tun gooto yehi. Ta, min jonneede force no ɓurani lan waɗeede piiji gooto, haray noon na juutingo yewtere. Min la weltani faalaaɓe ɓe yo Alhaji Sellu laamo, faalaaɓe ɓe goonga, mi yiiɓe ka leydi men. Mamadou Alpha Bari, haray si mi yii mo, haray mi anndaa kono mi qualifiirta fii yo anndu. Wakkilaare makko nden, jama on no yiide. Wonaa kanko tun, mais wakkilaare makko nden, jama on no yiide. Jama on no yiide. Min la welti à 100% ko mi yiyata ko sifa ɓeeɗo. Ta, parce que si mi yii ɓeeɗo min, hay si goɗɗo jonna lan force, haray si mi yii mo waɗa piiji gon to, haray min ɓernande weltoto on fii yo mi wakkilo min kadi. Fii yo mi wakkilo mi yaara yeeso, parce que lan anndi si mi wakkilike ko hoore am, naa goɗɗo. À très bientôt, Fodé à image. Paykun dingira jaɓata soodeede, mi yennata goɗɗo, mi haalatan konnguɗi muusuɗi. Mais golle moƴƴe fii Alhaji Sellu laamu. Faalaaɓe ɓe yawde, yo ɓe yaw, ɓe sorto. Koyngal to, koyngal ga, ko honorable Sellu Balde wi ko yo ɓe yaw. Nalan ni? Ara noon, ɓe men siifude, ɗum weltana kadi, parce que so nanii men, ko noon.